Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sakikiraɓe tedduɓe, ndare no miɗo filmana on ɗo jon komin gonɗo minen ceeɗu ngun wala min ɓoyɗi dungu on gi'ay. Ndare ɗo miɗo waɗana on vidéo ɗo leydi har ɗo fore amen ɗo ɗum wala ceeɗu. Hay ko mi yano Dakar to ɗo mi tawi ceeɗu ngeretu ɗum wojjanma coy coy, ɗum ɓawlanma kurkurum, ɗum rawnanma taw sai collaje poussiére. Kono larɗo mi warti nder fore ɗo inchallah hakkunde Côte d'Ivoire e Libéria ɗo fore ko min goni ɗo yi'e wuro ngoni go yi'e Zéro Kore, réseau Zéro Kore inchallah. Aye réseau jon to min goni ɗo ɗum heewa ceeɗu inchallah, fu ɗo yimɗon ɗon dilli ñama hoore muɗum. Hay to mi dari ɗo nayi ma wala ɗo inchallah, ɗo to mi woni ɗo jon ɗo wala nayi few. On gi'i fu ɗo, on gi'i fu ɗo, on gi'i ndare moƴƴa inchallah. Ɗum funi ɗum dilliri, ɗum dilli yaade ladde ɓalere ngeret, sai kuje ladde no woni ɗon inchallah. Mi salmini on, mi yetti on, min sakike mo Abdullah Ousmane mo jammitirton ko Nakiri. Aywa inchallah mi warti nder Lagine ɗo fore amen mo Lagine. Inchallah ɗon kan to pullo mo nayi heeɓi ɗo kanka ɗum kam fawru mo maayi inchallah.